Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla mon e roɓindu jayndeli moɗon weltade tan min dañi huccidde e moɗon oɗo subaka alhamisa hande ko wiide on tan goto fof salminama e inde kono on manama e jettode serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe gam dañde duwaw ko banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde bonum gorko Amadou Moussane gam addande bandiraɓe fulfulde fof ko ɓuuri tengtude hande jayndel ɗi bisimilla Mamoudou. Mbani mba Aissata jam Allah walima a salminama no fewi kadi a salmitama en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe men wonɓe e nder ha e caggal leydi eɗen mbiya tan caggal yettude Allah ko julde nabi Muhammadin ya Rasulullah sallllahu alayhi wa sallam eɗen jetta Allah no fewi kadi dokkuɗe en finde subaka gam arde humnude aadi bile aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi hande kam a nani mi mani a mani machallah hande a nani noppima gari ko ɓuri tengtude hande Aissata ene jeeya ko ɓuri tengtude tan ha hande ko oɗo rafi biyeteɗo coronavirus ene wayno leydi men Sénégal limi nayo tawateɓe ɗo ene gondi e oɗo rafi ɗum ɗon noon jayɗiɗi ɗi kadi garti hen no fewi ko noonne kadi e conseil des ministres woni bato jagorɗe mamo leydi ndi aadi ardade e kala alarba toon to galle lamarko ngo rafi o hulɓinma walla Amadou hande ɓanduma ndune maayi ɓandam nduni maayi pourtant mi hulande min komi jambar Aissata ko Ndeye Fatou islata ko hoto hulɓini de ɓiɗɗo pullo ne yaltinmo to par ce que mi haali hanki mi haalnanima hanki waɗi o trajet jaami ɗo ha Fann jaami ha Sandaga gartumi pourtant haydara de min jiiɗa kam ɗo machallah ayi ha Fann jaaɗa ha Sandaga jaami ha Sandaga gartiɗa ɓandu maydu ko ɓuuri tengtude Amadou ka jiɗɗo yoftade ka jiɗɗo profide ko mbimimi toñatama e lewru mars ko kono ha joni mi toñatama hoɗum ma so Allah jaaɓi ɓuuri tengtude Aissata hande ko no mbiɗen ni tan ko rafi coronavirus mo ganduɗa kay nanɗo hen ɓeɗo laydi e leydi men Sénégal ɗum ɗon mbiɗa sikki en gaari hen joni ko an noon huuli min huuli tigui saabu mi namdinomama Amadou ko ɓuuri tengtude mi arte ko ɓuuri tengtude effectivement min huuli jaydela salay tigi jayde gendire nde wayno ari koye haare nde leydi meɗen ummini fewde e rafi biyeteɗo coronavirus no jiiruɗon ni ne wayno noon koɓe ganduɗa ɓe ko tambiɓe haralleɓe to banggue cellal balli wonɓe e nder nokkuji natirɗe leydi ndi woni toon to aéroport e toon to port autonome de Dakar ɗum ɗon noon ko mawɗo leydi ndi eri joni joni o yidde makko tan ko yo ene wayno kan ɗon ndenka kay ɓuuri ƴagguinede e keeri leydi men Sénégal ɗum ɗon noon tawi ko ha joni tawi kadi ko yimɓe ɗiɗo tawama ene gondi e wonɗon rafi jande ene sifo ko holɓen kamɓe ɗiɗo kala noon Aissata koɓe rewɓe debbo gadano ne wayno komo gorko muɗum tigui heɓno coronavirus heccanki woni toon to jiitanoɗo ene wondi hen toon to roi Bédoin mo jaranoɗe duuɓi capanɗe jeetati o ɗum ɗon noon goɗɗo kadi ko suka debbo tawi jeeya ko toon to Angleterre mo duuɓi capanɗe tati tati ɗo ummi tigui ko Londres wonno ko ñande nogasinayi lewru février ɗum ɗon noon oɗo saaha hakkillaji ne daari sababude ummotoɓe to nokkuji ɗi ganduɗa ɗi koko mema to banggue on ɗon rafi coronavirus ene wayno kamɓe tan joni joni o mbawi tigui yitede toon to aéroport international Blaise Diagne Mbo Dias kono ɗum ko kurol kadi ene jokki wonande ƴettoɓe autoji ko wiyete hono transport en commun caggal Le Soleil jayde las jayde las kañum ne ari ko e laygol oɗo rafi biteɗo coronavirus saabi noon jayde wi ko oɗo saaha tan kala jagorɗo kay haɗama yaltude leydi ndi wadde ɓe desdama walla mbiyen ɓe dumbama tigui yooɓe keddo e nder leydi Sénégal kono ɗum ko jayde wi arti kay oɗo saaha illimore ko fati banggue ɓe ganduɗa oɗo saaha ina gondi oɗo rafi biteɗo coronavirus ene wayno ɗiɗo kay ɓeydima hen goto ko cuddiɗo woni ɓiɗɗo biteɗo ha joni franco sénégalais woni tan babiraɗo on ɗon mo duuɓi capanɗe jeetati ko joom suudu makko tigui tawa ene wondi hen goɗɗo ko ɓiɗɗo Angleterre naji mo duuɓi capanɗe tati e tati kañumne kadi ne wayno addi ɗo rafi biteɗo coronavirus saabi noon mo ganduɗa ko mawɗo leydi ndi ne wayno oɗo saaha erima kala ko fati banggue ne wayno dente mawɗe baɗeteɗe nder leydi ndi kala yo dirtini walla hayta waɗede e wiide makko ɗum woni yidde nde kono ɗum ko noon ɓe ganduɗa ɓe ko rewoɓe lawol walla mbiyen tigui jeeyaɓe e lawol murid en kañumen ene wayno o janggi alqouranil karim hanki toon to juma Masalikul Jinan gam kay riwtude o rafi biteɗo coronavirus vox populi jayde nden ɗo ne wayno arti ko e alhaali gonka coronavirus ɗo e leydi men Sénégal hollitama wonde kay ko tolni yimɓe sappo mbiyen tigui o saaha kay
kay erama walla mbiyen tambiɓe cellal ballibal tambiɓe cellal ballingal ni wayno o kollitama wonde yimɓe sappo kay ina gondi hen kono tan ko yimɓe nayo oɗo saaha ina wayno tengtina ina gondi ko yewti on ɗon rafi kono ne kadi capanɗe nayo e jeeɗiɗo tawi noon ko memodirnoɓe e ko yewti e ɓen ɗon wonduɓe e rafi coronavirus o saaha ɓe gandama ina tawe e hello tati kono ɗum ko janden arta e cuddiɗo oɗo France najo mo duuɓi capanɗe jeetati ene wayno tawi noon ko gonnoɗe radio rafi o tawi noon ko toon to hôpital mo Guédiawaye oɗo saaha noon holtama wonde ko kanko tigui on ɗon gorko raaɓe cuddiɗo makko oɗo kadi debbo mo ganduɗa ko ɓiɗɗo Angleterre najo o ari ɗo e leydi men Sénégal ko ñande 24 lewru février tawi noon o ardi koye on ɗon rafi holtama noon wonde ko kay tumanoɗo ina wondi e oɗo rafi coronavirus toon to Darou Mufti holitama wonde o ƴeewama tawama tigui o wondani hen. Jayde l'Observateur. Jayde groupe Futur Média nde kañum ari koye conseil des ministres manam tan batu jagorɗe gadruɗe yubinede e kala alarba toon to galle lamorgo ngo jayde wi tan ko ɓe joñaɓe toon to palais woni quarantaine au palais ɗum ɗon noon ko Mbaye Ndiaye omo ganduɗa komo Mahmoud Saleh Mariam Badiane ɓeɗo kala oɗo saaha kay koko kaɗa nadde e salle mo ganduɗa o ko salle toɓe juɓɓinɗo conseil des ministres kono tan wona to banggue coronavirus kono ene gasa tawi koto banggue hono kuugal ngal mawɗo leydi ndi fawi e ɓeɗo tato omo ganduɗa noon ko woɓɓe kay ɓe ganduɗa oɗo saaha koko joña sababude rafi coronavirus ko jagorɗo Samba Ndioben Ka tambiɗo ko yewti koye gaynaka e Moussa Baldé tambiɗo kala ko fate banggue hono gueɗe mbiyen tigui ndema yanoɓe toon to Paris tawtorede salon international to banggue ndema toon to leydi France kamɓe kala noon ɓe kaɗama tigui hanki tawtorede nguɗo batu witengu conseil des ministres kono ɗum ko jayde arti accident musɗo baɗɗo tigui hanki tawi noon ina jolluno Sharif Abdourahmane Fall Tilala mo ganduɗa kay ko kañum tigui koye no jayde wiiri ene wayno ko mawɗo tigui hono mbiyen ko ceerno Baye Fall kono ne kadi ko ceerno mo ganduɗa o ko Wali Ballago Seck o ni suuti hen konngudi so wiide wonde moni kala ina andi hol kay ɗo jagguno oɗon ceerno makko konngudi makko jaaji ene tawe e jayde groupe Futur Média nde ko enquête loski hande jayde nden ɗon ne wayno arti koko yewti ko e kadgol walla dirtingol ko fate banggue dente ɗe ganduɗa ɗe ko dente mantiniɗe nder leydi Sénégal sababu o noon ko rafi covid 19 woni coronavirus saabi noon jayde wi tan oɗo saaha ko wuddere kay wonde e waltude e oɗo saaha debbo mo ganduɗa o ko franco sénégalais ene wiiri jayde o heeɓi on ɗon rafi ko noonne kadi anglaise manam tan ɓiɗɗo Angleterre najo kañumne kadi oɗo saaha heeɓi on ɗon rafi saabi noon leydi ndi limi ko tolni e yimɓe nayo wonduɓe e oɗo rafi ɓe ganduɗa noon ko mbiyen jagorɗe gonɗe e laamu ngu kañumenne kadi ene wayno kaɗama tigui yaltude leydi ndi o ha diwa oɗo saaha mawɗo leydi ndi kañumne kadi e rimaɓe kay ndeɓe keddoto e nder leydi ndi ɗin konnguli kala ne tawe e nder jayde enquête. Les Échos. jayde nden ɗon ina wayno arti e tobɓe ɗiɗi gadortoɗen tigui oɗo saaha ne wayno ko hendu kulol e nder ganduɗa ko kay woni laamu leydi men Sénégal ko noonne kadi ko ƴettude ko fate banggue hono pellitti ɗum ɗon noon jayde waɗi ko namdal oɗo saaha noon nde arti kadi e konngudi mawɗo leydi ndi so kay haytinde kala ko yewti ko e banggue woni déplacement ji mum manam tan jilluji makko ɗum ɗon noon o erima kadi nde jagorde makko ɗe kala keddoto e nder leydi Sénégal yimɓe ɗiɗo ina wayno tawama ina gondi oɗo rafi ɗo e nder leydi men Sénégal tawtoɗiɗo woɓɓe woni nayo capanɗe nayo e jeeɗiɗo tawi noon ko memodirnoɓe ɓen ɗon oɗo saaha gandama ko noonne kadi ñalawma mo ganduɗa o ko laaɓal kanɗo wadde ñande jeeɗiɗi lewru mars ko noonne kadi e jeetati lewru mars ko yewti ko e ñalawma rewɓe e dirtinama ha diwa oɗo saaha kono ɗum ko kadi holitama tan ko fate banggue jillu mawɗo leydi yinno wadde tawi ko tournée économique e nder leydi Sénégal ha teng to banggue diwan mbo banggue rew leydi Sénégal fonno wonde ko ñande 24 mars dirtinama ha 5 lewru avril Roi Baudouin ɗum ɗon noon komo ganduɗa ko jiitanoɗo toon ene wonde on ɗon rafi woni toon to Guédiawaye on hôpital ɓe ganduɗa kay ko gollortonoɓe toon woni agent ji ɗi ene pilma on ɗon gonduɗo e coronavirus saabi noon oɗo saaha jagorɗo tambiɗo ko yetti ko e cellal balli holiti wonde mawfawɓe kuugal ene tawe e hello joyi goɗɗum ko tawete e nder jande Les Échos ne wayno kay ko mawɗo leydi ndi ƴetti pellital mantinigal ɗum ko caggal nde cimtol ko fate woni rapport ko fate banggue OFNAC nde wayno moddini biteɗo Socé Diop John ɗum ɗon noon Macky Sall oɗo saaha ittimo tigui caggal nde o tuuma wonko herƴi e gollal makko.
jayde libération jayde nden ɗon ina wayno article e goɗɗum ko fati banggue ha joni woni rapport mo ganduɗa o kay ko 07 2016 to fati ko fati banggue OFNAC Petro-Tim jayde wi tan ko holɗe jees ɗe ganduɗa ɗe ko birniɗe e yoyti on ɗon enquête woni Aliou Sall Franck Timis Ousmane Sonko Ibrahima Mbodj Ibrahima Seck Awa Ndongo Mamadou Faye e woɓɓe ɗum ɗon noon holkoɓe kaldi ɓe ganduɗa ɓe kay ko loskoɓe on ɗon fannu fof ina tawe e nder hello tati nayyi e joyyi e jayde libération jayde coftal ɓalli stade ko ɗon uddata roɓindo men jayde jeewɗo subaka hande gadortoɗen ko kabaru belɗo mo ganduɗa leydi Sénégal waɗi ɗum Aissata Ndiaye to koɗo bismate e galle rutto kadi ene wayno a laamo on ɗon galle ɗum ɗon kam ko hunde ganduɗa nde baroteɗo leydi men Sénégal ne jettaki duuɓi nogas mbaɗi ɗum ko toon to Arabie Saoudite caggal nde ɓe kay bisma woni nde ɓe mbaɗa invité e tournoi biteɗo coupe arabe ɗum ɗon noon ko final hanki wonno toon to leydi Arabie Saoudite Sénégal e Tunisie leydi men Sénégal foliɓe loggol goto leydi ndiga ko noon kadi ƴetti on ɗon trophée ɗum ɗon noon jayde wi tan ko baroto kosɗe ne wayno bambama ko noon kadi ne wayno mo nama toon to Arabie Saoudite kono ɗum ko IFOA a ɗum ɗon noon koto banggue rewɓe 2020 leydi men Sénégal kamne kadi yewti e dawal bitegal final maɓe kawru toon e leydi Mali kono ɗum ko ene tawe hen hono laabi tati deggodirɗi koɓe piye e nder match ji nayyi Sadio Mané oɗo saaha tan dillini ɓe ganduɗa ɓe ko les Reds woni yaadiɓe makko toon to Liverpool e wiide makko noon oɗo saaha kay aɓe poti ha joni filñitade gam ɓe mbaɗa ko ɓuuri ko ɓe mbaɗanno ko ɗum ko guuɗi Sadio Mané tawete e nder stade kono ɗum ko ina tawe hen coupe de France Saint-Étienne ma bismo ren ɗum ɗon noon jayde wi tan ko Mbaye Niang e Mendy oɗo saaha kay ina mbawi tawtode Idrissa Gana Gueye toon to final e on ɗon coupe de France ko ɗum wonno ko ɓurno jojjude e oɗo subaka hande Aissata noon tigui Amadou e U20 uji keddotoɗen seeɗa aɗa andi kamɓe elle ɓe jeeyaka saabu koye coupe leyɗele arabeɓe ɓe mbaɗa hen invité ɓe gaari ɓe nawi coupe o ɓe kolliti koye mabɓe no feewi ɗum woni ko mbiɗen koɗo arata e galle rutto wonto joom galle ɗum woni ko Sénégal heeɓi ko oɗo coupe ko wayno ko Tunisie ƴettino ɗum o darinoma noon ko in tolno duuɓi jeetati hikka noon ɓe mbi fala budde ɓe invité Sénégal donc ɓe bismi Sénégal yeehi ɓoftoye on coupe non artirɗo e leydi noon tigui Amadou wadde en mbatta sona arde banggal gongal affaire divers walla gueɗe rendo meɗen hande noon gueɗe rendo Amadou ari koye mette ganduɗa yani e nder leydi meɗen hanke Chérif Abdourahmane Fall Tilala mo ganduɗa kanko woni gardiɗo bayfalle ɓeɗo joni e leydi meɗen Sénégal hanke noon o waɗi accident musɗo e ɗo ɗo ganduɗa kañum woni autoroute à péage o wasi hen fittandu makko Amadou kanko e joom suuɗu makko e gondiɗo makko ko noon aɗa andi wonno ko yaade toon to Porokhane ko yewti e ngal ɗon maggal ɗum ɗon noon kanko Chérif Abdourahmane Fall Tilala no jayde wiiri tigui o waɗi accident ko ɗo waɗɗani nokku biteɗo ha joni nokku mo ganduɗa o koye sara autoroute Ila Touba ɗum ɗon noon o wasi hen fittandu makko kanko e cuddiɗo makko o woni joom suudu makko ko noon kadi jayde wi tan ne wayno ko communauté safalɓe wonɓe ɗo nder leydi men Sénégal ene wayno mbasi tigui hono gardiɗo munen ko laabi ɗi ha joni Aissata koɗi aɗeni jokki tan kadi warde hande e nder leydi ndi accident ji ɗi muusi so Allah ene muusi ene metti ene hamni en mbatta noon so wona duwanade dendagal umma islamique duwanɗen kadi dendagal ɓe ganduɗa ko bandiraɓe men rewoɓe lawol mouride ko noon kadi e communauté safalɓe wonɓe ɗo e nder leydi men Sénégal noon tigui Amadou yo Allah jaab duwaw yo Allah harnumo aljanna cuuɗe moƴƴe jabɓomo yo Allah waɗanen jaam kisal ko ɗo ruɓindu jaydele meɗen haɗata hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe bandiraɓe fulfulde fof artani hande actualité pourquoi a ɓeydata ko wajade yimɓe men ɓe banggue walla rentindeɓe to banggue oɗo rafi coronavirus goppen ha janggo ha janggo a tampi haalde hen Amadou Moussa corona effectivement ne jari haalde kono men gartu hen kono Amadou men gartu hen kadi e banggal gongal ɗi ganduɗa ma en jaa min gaddana ɓe kala ko ganduɗa ina foti rentede hen kono kadi no rafi o watte ha dogue ɗum noon woni ko uddata damal meɗen tawde Amadou Moussa kam wi woppata corona yo Allah waɗanen jaam kisal nday fatou heɗanɗo e banggal caméra o Aissata Ndiaye Amadou Moussa addanoma ko ɓurno tengtude e jaydeli ɗi